KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɓayaw Piindi TV bisimilla moon e roɓɓindu jayndeli moɗon weltare min dañta e kala saaha huccidde e moon noon kadi min dañiri weltare oɗo subaka talata hannde koyɗon yo Allah waɗanen jaam goto fof salminama inde kono on manama e jettoɗe e seren ɓe men jettaka e laal gotol calminama juura berta juuɗe ñaaga duwaw yuppo e Sénégal e aduna fof mboɗo saw holluden caggal jaam duumo e nder leydi meɗen Sénégal ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe sunnare gudditirtomin nden sunnare non yande dow amen yande dow dara halayɓe yane dow suska tanam mo ganduɗa kanko woni mam ceew bas jaari bas ne ɓuuri andirede ceew bas kanko noon ummitiɗo wasi fettano makko hankenoti joom makko kanko ceew bas amo noon duwane dendagal dara halayɓe naaɓe dendagal suskanaɓe ɗum noon e rewnude ɗum tan e inde ceerno Nourou Alhaji Mamadou Moussa Ali gonɗo toon jooɗiɗo ɗo saaha e jappere nde amo salmini amo juure kono kadi amo nelde duwaw e ummiɗo ɗo wo ne woni mawɗo e mabɓe kono kadi ne woni mawɗo mo ganduɗa yette kañum mawɗo baɗɗo fayida e leñol suskanaɓe e gorgol ceew min mbiyannoma walla mam ceew saabu banggueji ɗiɗɗi fof min ana yaaha toon duwanade kadi mam joysi gorgol joyi toon to diwan mo dara halayɓe kankone saabu gondigal ne muusi jogade mawɗo ha notoyo jomum yo Allah yoɓe moƴƴere darndema yo Allah yoɓe ɗum mam joyi kono kadi duwanade kadi ceew woni ɓiɗɗo e jaaɗo o kadi duwanade mo ganduɗa kanko woni Farmata Baydi Bas kanko ne woni tan ɓiɗɗo ne wawi wiyede e jaaɗo o ɗum noon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe ɗum woni komin gudditirta e ruttade tan e duwanade dendagal suskanaɓe foof dara halayɓe naaɓe foof nan ɗon hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe mbatta sona arde e ko ɓuuri tengtude jayndeli meɗen e oɗo subaka hande gudditiren noon ko ɓuuri tengtude ko woni tan ko faye accident woni anda hanki conseil interministériel ne waɗete noon oɗon conseil interministériel non ko itta hen ko ɓe ƴetti hen toɓɓe nogase goɗi ganduɗa ɓe mbima ɓe pawɗume tali o gam tan ƴewtade accident ji ɗiɗon beele ma gummo e nder leydi ndi joni wonta so Allahu lamdo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe en mbatta sona arde e uddidde jayinde sud quotidien noon e oɗo subaka ari tan e konngodi Amadou Ba ɓe mbi noon Amadou Ba kanko ko joguiɗo e ngoɗo junggo loocol kono junggo ngoya carotte jogui hen mataw wiyata tan so fiyat kono kadi o tottat e junggo ngoya ko ganduɗa ko kañum woni carotte beele ma neɗɗo mumƴo ɗum noon ne wawi wirede banggue mo ganduɗa ɓe ƴetti ɗum e mesure aji paaɗe dow taliji ɗi ko yidde yete deƴƴinde wona hen yimɓe kono kadi wonɓe ganda jaadani hen ɗiɗon mesure aji noon tolnima e nogase goo ko ɗum sud quotidien udditiri oɗo subaka garane jayde vox populi kañum wiyani toɓɓe nogase goo kono wi ko toɓɓe nogase ɗiɗi ɗi ganda ete gardiɗo jagorde ɓe ƴetti ɗum faade tan e ko faye sécurité routiére ɗum ɗon noon ɓe mbi wadde feere hayde ko fuɗɗi 23 heures ha 5 heures
du matin hay auto goto mo ganda ko auto voyage dogata e tali wo e kadi tan fewndide walla ƴewtade kadi taliji ɗi ene jeeya hen kadi ko ganda ko kañum woni pneuji kewɗi e ummotonode caggal leydi ne gadde ɗo ɓe mbi ɗiɗon pneuji ma hatte e nder leydi meɗen sabude wa jeeya ko addata caɗele nde leydi meɗen ɓe mbi khalifa général de Tidiane kañum noon suuti konngudi muɗum fanude ɗum e ɓe ganda kamɓe goni état o kono kadi e kamɓe dognoɓe ɓe ko wiide tan kamɓe dognoɓe yoɓe ƴeewat ko ɓe mbatta ko kono état o yoɓe gandu kay kala ko ganduɗa yete ene yane dow askan mabɓe janggo ko kamɓe namdoyte ɗum garene jayde besbi le jour besbi le jour ari tan koye wiide ko collision fatale woni yete kay buɓɓodiral ganduɗa addi musiba e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi conseil interministériel waɗama hanki ɗum noon guila tan subaka mataw ha hiiri ɗum ɗon waɗi ɓe mbiyete ha joni tan e nder to ganda kañum woni 6 kilo ɓe mbiyete ɓe kaali hen no fewi bo maraîcher kamɓe noon ɗo joni ɓe mbi sa yeehi toon gandata tigi ko ɓe wasraɓe ɗum noon ɓe mbi ɓe étude walla mbiyen loskoli batteɗi fanude ɗum tan e banggal yette accident ji ɗo e nder leydi meɗen Sénégal hitande foof ina nawa ko tolne 350 milliards uji e koppareje meɗen ɓe mbi ɗum ko caɗele tigui khalif généraux ji ɗi ɓe gaddi konngudi mabɓe e ko kewi ko ɓe mbi ha joni Ousmane Sonko hakkude muɗum e o mo ganda kanko woni Mambay Niang oɗo saaha noon ko ɗiɗi e lewru février ɓe kuccodirta ñawoɓe garen ha joni jayde l'observateur e oɗo subaka kañum noon ari tan ko ɓe hewɓe ɓe ganda accident ji addani ɓe caɗele gurdam mabɓe ɓeɗon ina jeeya hen o biyeteɗo Mamadou Sarr kanko duuɓi 32 o dañi o wiyete ko chômeur nde o waɗi accident o yi soyni koyngal makko e less auto ko nden aduna makko fo yeehi ko nden ala ko yinno sona wasde fittandu makko kanko biyeteɗo Karamoko Keita o wi Baye Kara ko rappeur toon to diwan mo Tambacounda o wi kanko ko laabi ɗiɗi o waɗi accident o laabi ɗiɗi o waɗi handicapé nde o dañi oɗo accident garen ha joni oɗo gorkajo biyeteɗo Mamadou Faye kanko ko adjoint chef mo budget to ganda kañum woni rectorat mo UCAD kanko ne accident yanno e makko o wi duuɓi tati omo lele hôpital ɗiɗon duuɓi tati noon kanko saabi o riwa e liggey makko ɗum noon ha joni jayde l'observateur ɓe garti oɗo biyeteɗo Mamadou Niang kankone ɓe mbi tan ko chargé de communication mo association waɗoɓe accident ɗo e nder leydi meɗen Sénégal o wiyete kanko ndewo perti jungo makko ñaamo e accident ko nden joom suudu makko yeehi nawori sukaɓe makko gila nden o natti yiide ɓeeɗo ɗiɗon accident ji noon gaddoji ɗiɗo jeeyaji kewɗi saabi conseil interministériel waɗama hanki ko tolne toɓɓe nogase ɗiɗi ƴeftama hen gam tan ƴewtede holno ɓe mbatta ha tan ko wayni ummoɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi accident mo 6 kilo ne heddi koruji sappo walla mbiyen wasɓe pittali mumen sappo ɓe ganduɗa nga ɓe jiyani taw koreji mumen garene jayde libération noon ari ha joni tan eko enquête mo ganduɗa kañum faye accident mo 6 kilo o dañi ɗum noon ɓe gari tan ɓe mbi ko bus mo ganduɗa ko pneu mum fusi te noon won gueɗe jiitade hen ɗeɗon gueɗe ina jeeya hen kayitaji ɗi timmano ne jeeya hen kadi auto mo ganduɗa rewano e lawol ɗum saabi kanko joom auto o noddama e lawol gam tan wadde enquête ha joni ɓe mbi procureur mo Kaolack kañum noon ɓe mbi tan ine woyanno yimɓeɓe yo mbaru seseye taliji ɗi ɗum noon konde accident dañno toon nogase e lewru août hitande 2022 mo jaltuɗen o accident musɗo dañino toon nde no fuɗɗino wadde alerte ko wayni ɓe mbi VDN barnoɗo ɗo hecci hanke tan oɗo ɓiɗɗo gorko mo ganduɗa ete koye moto wonno kanko chauffeur camion oɗon ha joni ko dogɗo o yiyaka goɗɗum ɓe mbaɗi losko e nder jayde nde ganduɗa kañum woni libération woni tan oɗo debbajo baranoɗo toon to diwan mo Mbour kanko noon to Somonto ɓe mbi sukaɓe nangaɓe hen ɓe ene jeeya biyeteɗo Moussa Diop e Mamadou Moustapha Diop ɓe mbi kamɓe ɗiɗo ɓeɗon noon ɗo joni aɓene juuɗe lawol enquête o noon nani jokki gam tan andude heddi
heddiɓe wadɓe ɗum ɓe mbi noon oɗo gang ɓooyi wadde boneli ha tan tengti e gujjugol motoji sobo ko tolne motoji jeeɗiɗi ɓe gujji ɗum ta kadi eɓe pusanno kaka janane aɓe keɓa ko woni toon ko garen ha joni jayde li quotidien e oɗo subaka ari tan koye wiide Sénégal accident ji ɗi ene fawoye dow mum ko tolne 160 milliard uji ɗi ganduɗa yete ene aɓe ene fawoye dow moɓe kamɓe état mo Sénégal ɓe mbi prévention manam wadde feere ha yimɓeɓe mbara sese ɓe gari e volant ji ɗi ɗum noon woni ko ganduɗa yete oɗo saaha haala mum nani haale kono kadi vitesse aji ɗi ganduɗa ɓe ɓurtat ha wiye excès de vitesse walla neɗɗo ne dogna tawa ko mandilɗo walla ko way noon walla ƴetta drogue ɗum ɗon foof koko ganduɗa ko toɓɓe ƴettade oɗo saaha gam tan adi ɗiɗon gonki ɓuura ƴewtede nder leydi meɗen ɓe mbi ko tolne 32 koruji woni wasɓe pittali mumen kay koreji mumen keptini ɗumen ni heddi noon waɗɓe ɓe ganduɗa oɗo saaha koreji mumen nani paade ɗiɗon koruji noon wala mbiyen goskili nane nder hôpitaux ji ɗi garen ha joni tan jayde alerte kañum alerte noon oɗo subaka ari tan ko hollide yimɓe wiide yete banggal portefeuille yummon galle baban galleji nde noon ene jogori teddude saabi ɗum ko ɓeydowol mo gasoil o ɓeyditi ɗo e nder leydi meɗen Sénégal ɓe mbi ɗum noon ne wawi wadde répercuté ha nder posuji joom galleji en saabu so courant ɓeydima koye dow moɓe musata ha joni tan hedduɗen e banggal haala Pape Alé Niang ɗum noon wiide libéré Pape Alé Niang d' abord ɗum noon garen ha joni tan eko faye gonki makko saabu ɓe mbi ko kamɓe kosde ɗo joni noon ɓe jiiɗi tan ko hebde signature uji gam no Pape Alé Niang waɗira libéré ɗiɗon 100 signature uji noon aɓeni hen gam tan wadde feere no ummori e prison o fata e galle makko saabu ene anda cellal ɓandu makko yarani noon garene jayde le réveil noon ari tan ko wiide dow joni soforeɓe ɓe kay ko ƴewtade gonki mabɓe walla kamɓe koye mabɓe ɓe ƴewto gonki mabɓe ɗum noon saabi tan ko ganduɗa yete harama e oɗo subaka ɓe garti kay haala Pape Alé Niang wiide noon o foti woppitede o faya koreji makko saabu cellal ɓandu makko ina muusi gareni jayde les échos oɗo subaka noon kañum ari tan ko wiide yete Sénégal wino ko haldunoye ɓe ganduɗa kamɓe goni FMI woni tan wone gueɗe ɓeydota ko walla kay ko ganduɗa yete woni gonki askano ma wotno fewdira ɗum ɗon noon koko wayno koko jippita saabu gasoil o koko ɓeyda oɗo saaha ɓe mbi parquet ɗo joni waɗi envoyé kay jugement Ousmane Sonko o mo ganduɗa kanko woni Ndeye Khady Ndiaye ɗum noon ko tan e banggal lawol e affaire Adji Sarr ɗum noon ene jogori yete nawede e yeeso juge garen hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe jayde les échos noon ko kañum uddi oɗo subaka gueje Adji Sarr e Ousmane Sonko uddi ɗum joni uddi tan hello wonko so Allahu lamɗo jaaɓi noon tigui hettiyankoɓe yeeɓiyankoɓe mbatta sono artude toɓɓe ƴeftade faade tan eko ganduɗa kañum faye accident ji ɗi ine jeeya hen wadde feera auto ji à partir de 23h ha 5h du matin mbasa dogde e voyage mana aɗi doga ñalawma goɗɗum ɗum ene jeeya hen kay ƴewtade pneu ji ɗi ganduɗa ko pneu ji nannetenoɗi ɗo pneu ji occasion ɗum ɗon ne haaɗe ko way noon toɓɓe kewɗe innitama hen kono kay ina jeeya ko ganduɗa so ƴeftama hande gam situation dañi yo won kone rewe kamɓe noon chauffeur ɓe joguiɓe banggal transport won gueɗe ɗe ganduɗa ɓe jaɓani ɗum saabu ɓe mbi ko aɓe mbawno ɓurde yewtidde hen kono ɓuuri wasde ƴettude tan mesure aji à la va vite woni yawnade mesure aji ɗi tawa yete ɗiɗon mesure aji kay ene wawno ɓurde ƴewtede saabu won ko ganduɗa so waɗama ma muuse dow momɓe kono ma muuse ɓe ganduɗa ko ɗanniyankoɓe walla ummotoɓe leegal ɗum ɗon noon ko yewtere tan fonde dañde hakkude mabɓe kamɓene ɓe paama ko situation musɗo yani dow Sénégal te oɗon situation fala budde ɓe ƴetta hen mesure aji ha ɓooya ne ɓuura ƴewtede ne ɓuura fewnditede ne ɓuura ƴewtede ne ɓuura fewnditede saabu tali o kala ko wawi hen ƴettede mesure ha accident ji usto koko foti ƴettede saabu hande
hande ɓurti yimɓe capanɗe nayo walla capanɗe joyo walla ko ɓuri ɗum famɗude mbasa pittali mumen e tali saabu so ƴewtidama accident dañi ɗo ko tolni yimɓe nogase jeenayo mbasi hen pittali mumen ene anda ɗum ɗon muusi hande kadi ɗum ɗo ara ɓeydito hen accident ji taliji biyeteɗe ko tolne yimɓe temedde jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen hakkude janvier e ko ganduɗa ko kañum woni ɗo tolniɗen ɗo hakkude janvier 2022 e janvier 2023 ɓurti taliji ɗi ko ƴeftata ko ɓurti ɗum noon fala buda kuule ƴette hen ɗeɗon kuule mbaɗe respecté pour le moment ha ƴewte ko wayni wawa ustade saabu accident ji ɗi hankadi yoni e nder leydi meɗen so tali ɗaati tan wiye autoji yo dokko vitesse aji ganda wona lawol won autoji ganda potani wirtade woni vitesse aji te ɗum woni probléme bisuji ɗi vitesse aji ɓe dogata ɗi fawake lawol hande so probléme dañi ɓe mbawata dañde frein ɗiɓe poti dañde ɗi walla ɓe jawata darade no poti darorade ni te kala baɗo voyage walla baɗɗo voyage ha dare taliji ladde ɗi so auto wirtema ma hulat saabu vitesse mo bisuji birtotoma ɗi an joguiɗo auto mo ganduɗa ni vitesse ma ne wawi ɓurde wirtade ɗum a dogata oɗon vitesse kamɓe vitesse aji ɓe dogata ɗi ɗum ɗon ne foti ƴewtede woni jamma noon woni ñalawma te montage uji ɗi ɓeydite e taliji ɗi saabu ɗiɗon montage uji ine jeeya ko wallita yimɓeɓe hettiyankoɓe eɓiyankoɓe yaw Piindi TV ɗum wonno komin gadda noon roɓɓindu jayndeli moɗon hokkude onadi gongol so Allahu lamɗo jaaɓi bani mon debbo Aissata Ndiaye wonno heɗen en banggal caméra ko Mansour Sowale Accat banggal montage Doudou heɗen en toon e Ali Fall jami kisal wone mon. KP ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustanoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma